raɓe e men gardi walla kamɓe men ganduɗa en jiidi kala en jawɗen seeraɓe ndewi ɗon en certe mabɓe noon hottoon mi anda kiɓe seereraɓe kamɓe ɓe ganda konngol seerere ko firti ɓe ngala konngol ngol enen dokkiɓe konngol ngol kanɓe leñol ɓe ngalna ɗum indi aɗa wawi namnade seerere gandu mabɓe ko ille men ɓe jogui ko Kumba e Samba e Demba e Sadio nani jettoɗe men ɓe jogui Diouf ko Diallo Faye ko Ba ɗum ko Tafa ɗum batti Sar o ko enen dendi Wolfaɓe enen jiiɗi Kumba e Samba e Demba enen jiide mabɓe leƴƴi keddiɗi ngala ɗum so wona kaen dokkuɓe men caggal ɗum ɗum ɗo ko leƴƴi gummiɗo Afrique central woni ganduɗa worgo Soudan fayi Ouganda ɓeɗon jiita Samba en toon jiita Kumba en toon jiita Penda en nani ko donc ɗum ari ga ko ɗiɗo leƴƴi tati gardi ɗemɗe mabɓe kadi jiidi 34% ɗe konngol e wolof e pulaar jiidi 72% séeréer e pulaar jiidi ɗum jiɗnomi jabade wiyande nde fulɓe tellima e Sénégal ɗo mbe sikki koye ma ranni koye deniyankoɓe tan wiya won mi anda jawogen ko jawogen jiɗi ɗisa feeñ eyyi wonde ndeɓe gari ɗo nder ko kamɓe mbi yimɓe janggo pulaar ala joni ko min e nder wittoji keɓnomi mi wi manna en mbi jangge pulaar porsi yimɓe yo janggo pulaar beel ma foof won pulaar ɗum ko wittoji mbaɗnomi e duuɓi 70 e poye noon caggal ɗum laatima e nder wittoji goɗɗi neɗɗen ɓeydo yaade ena lugguiɗin gandal andi mannankoɓe koye men pulaar men laaɓani saabu ko diwan ñoroɓe gummi jara on sa laaɓani taw kamɓe koyemen ko pulaar ɓe kalata en jeeya mannankoɓe kadi yetteɓe sumare ɓe jetta jeeya ndeket noon ɗum addi caɗele seeɗa saabu so tawi ko hayre dekle ɗo ko sumarannaɓe gonno ɗon manna burgo duuni en guesa manna walla manna ilu ñaabina woni ñaabinnaɓe ɓe way noon walla manna woni toyte luggere manna hedde maqama woni Kumballi walla fayre manna hedde Bappalel walla ko wiyete ko ganduɗa wiyete ko Diara Hamadi manna Diara Hamadi manna woni Diara hedde ñorto e Diara Yel Hamadi manna woni ga hakkude Jum e Gamaji ndeket noon ɗum addi nimi ƴewtade seeɗa saabu leƴƴi ɗiɗo mannuɗi gonɗi ɗo foof wona pulago jaali ɗon laatim noon ne wawi to jamanu almameɓe wiya ɓayri ganduɗa leydi ndi wonti leydi jaam wolfaɓe ne gaari en natte men peewi ndi mboloji mboola ali siiden mbolton en koye noon peewi ndi yogue guuri e leƴƴi goɗɗi natti en almameɓe no mbi gaare mbasen wiide ken fulɓe wone men ganduɗa ɓe gona fulɓe iwde mbiyen enen fof ken haalpulaar en ɗum woni noon ma hen rendo heeso ɗum waɗi noon ɗon tan fuɗɗi saabu deniyankoɓe mbi koye men ko fulɓe heddi ɓe mbiyan ɗumen fulɓe ɓe mbi ɗumen ko seɓɓe ɓe mbi ɗon ko oɗo goto foof ko leñol mum ƴeewirte joni nen foof gara en gonnen haalpulaar hayso kiliɗen godine kiliɗe yo itti ɗum wonno programme mabɓe eyyi wittam heeso ngo ko toon hucciri ha hande gonɗen koye yiilade